alhaji Mahmoudou Dia yiɗi yewtidde e meɗen ko faati e jamma roƴƴereede nelaaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam ummorde makka fewde ɗo Allah haaji en ganda no woori so wona no Allah wiiri en ni e qur'ana eno nelaaɗo wiiri en hadis ɗum jiɗɗen yewtude bandiraɓe nana musidɓe belto inchallahu koye ɗum paaɗen sifaji nelaaɗo Allah ɗi e sifaji puccu makko e sifaji malayka mo yaadi o e jamma on woori ni inchallahu koye ɗum paaɗen bisimillah ala alayhi wa sallam o wi mbiɗo waali suudu gorgolam biyeteɗo umma hani wiyama ko Atikata bintu Abdul Mutalab nelaɗo wi mbiɗo woni hakkude ɗaniɗo e ɗantiniɗo guite lelli guite no peeri jomum ɗanaki no fewi nelaɗo sallah sallam o wi mi tinani mi matani ha arana tariq woni koɗo garɗo jamma o wi damal gallam fugga o wi nden fuggama nel mi Faaɗimata yo ƴeewoy mani tariq hol garɗo jamma Faaɗimata ari udditi damal ngal tawi tagore Allah e damal he o wimo ko jiɗɗa o uridu Muhammadan sohlumi ko Muhammad o ari mama ha joni o rutti e nelaɗo Allah o hulani o mañani tawi koye cukalel nden o yelli faaka kanko Faaɗimata o wi ya abati baba nelaɗo wimo nam o wi mi yiiɗo tagore Allah ina dari damal ina jogui yeeso ngo ko yeeso neɗɗo becce ɗe ko becce ngaari kolce ɗe ko kolce puccu laaci ki ko laaci nagge ina waɗi bibje no dutal ni leggal sige kanŋe e yaɓuta e luulu e marjane tiini nde na waɗi la ilaha illallah hakkude guite ɗe na waɗi Muhammad rasulullah mi yi hoore nde ina asaman jeeɗa ɓiijo mi yi koyɗe ɗe na leydi jeeɗa ɓiiri mi wimo ko jiɗɗa o wi cohlumi ko Muhammad baba mi meeɗani yiide jinne kono ɗum ɗo kam wona neɗɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o ummi o ari e damal he o dari o tawi ko Jibrilu alayhi salam o wi assalamu aleyka ya ahi Jibril wimo wa aleyka salamu ya Muhammad o wi ayu amrin hadasa holko kewi beele Allah mana ha joni wonko yiiɗi wadde e windede walla hono ɗum o wi Allah wi ngara o wi no amnorto asamanuji jeeɗiɗi goto fof ɗanngal tekkedi ɗanngal duuɓi temedde joyyi hakkude me goɗɗo o ɗanngal duuɓi temedde joyyi hono toon yarato jaaha arsi jaaha kursi jaaha sidratul muntaha taƴa maaje sappo goto fof ɗanngal duuɓi temedde joyyi taƴa wirgalloji sappo goto fof ɗanngal duuɓi temedde joyyi koɗi annode taƴa wirgalloji sappo niɓɓere goto fof ɗanngal duuɓi temedde joyyi ngara ardul simsima leydi ndi meeɗani wopede Allah ɗanngal duuɓi temedde joyyi ne puɗɗa yaade mana ha joni to Allah hono ɗum amnoto e jamma e Jibril wi Muhammad haala heewi Allah wi ngara te arat min mbiyanomi ko yomi wiye ngara mi wima ngara te arat ɗum ko ha feere ma ani Allah o wi Jibrilu ina heble o wi ɗum noon mbiɗo heblo Jibrilu ni ina andi rondota ko mo wambatamo tambata ko mo hono Jibrilu watta ƴewno yimo puccu nelaɗo sallah alih sallam ruttima faati e heblade sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo Allah mana fayi Makka Kaaba o ƴoogi ndiyam biiri jam o looti o salligi mana o fewniti o ɓorni comci makko daneji o waɗi metelol makko danewol o fawi mana jallaba makko hudra baɗo no bula mana metelol ngol asba fodde ciɓe tati e weddi caggal gorko cembi sembilo joɗɗo mo ñamtani yaramu nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o fewnitima o taarima Kaaba laabi jeeɗiɗi o takki becce makko e multasam duwa wona jaabe ɗon nani hakkude hayre nde e damal ngal o ɓuuci hajrul aswad o waɗi darɗiɗi caggal magama Ibrahima darde fatiha e qul ya ayyuhal kafiruna darde fatiha e qul hu allahu becce ɗe ceeka lawƴa ha laaɓi ñoota mbatta no gonno saabu mana o moni hawroya e Allah becce ɗe ceekama laaɓi joyyi ñande ɓurana telli ɗe ceekama ɗo hayre gaara ñande o yahata dow ɗe ceekama ɗo Kaaba ɗo nde waɗi baytal muqaddas ɗe ceekama nde Allah nangi jungo fawe makko sidratul muntaha ɗe ceekama nde timmine makko annabagal ɗe ceekama Alhaji Malik wi ha un duna zini ɗe ceekama laaɓi joyyi ñootol ala bonnani ɗum haydara nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o heblima o darima Jibrilu yeehi aljanna buragu ko puccu mbiyeten kono haqiqa majjum ko ɗum malayka buragu mana Jibrilu ari aljanna addoyde puccu o tawi ndeke buragu ko ujunnaje temedere ujunnaje nogase ujunnaje nayyi annabaɓe Allah nelnoɓe moni fof ne jogui buragu kañƴi fof eɗe ñaama eɗe jara hen goto ñamani yarani
te fooƴani heyɗani ɗomɗani o faye puccu ngu o wi an pucci fof ne ñamana jaɗa anne ko an ma ñamde e yarde o wi wallahi mi yii tan beram refol fof lekki aljanna ne winda Mouhammad huɓeere aljanna fof ne winda Mouhammad mi nani hunde fof ko dillata ne wiya Mouhammad ndiyam ɗam ne wiya Mouhammad saabu giggol Mouhammad haɗi kam ñamde e yarde te mi heyɗani mi ɗomɗani woy ko an woni puccu makko Jibrilu nangi puccu ngu waɗi hen kaake addani nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu taala alih w sallam o wi jaltumi ƴewmi burako o wi tawmi ina ɓuuri mana mbabba seeɗa yettaki mana mbam puccu ɗum woni puccu casatu o wi tawmi omo jogui koyɗe 16 tawmi omo jogui mana 600 wibju kala ɗo yitere nde yi ɗon holtere nde yaɓɓata holloydamo lawol ko Jibril ɗo miijiɗa fof o yettoyima warti nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ina wowi kaccareji ina wowi tifanneji ina andi teefe ina andi alkabeji e jaaɓirɗe omo jogui nogasi tati ndimanko goto fof dañde mum ñalande kala hen ngo dawruno dute kaari tew añɓi alaji malik haali hen nogas hen tati gaari koto deftere ne wiye mawahibul laduniya balle fi ɗum o wiyete ko qaadi isɗalani jeeya ko alzi nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam heblima paari fewnitima darima sallllahu taala alayhi wa sallam lawol gotol omo are makka o yalti makka omo fayi galle makko o ummi kaaba omo fayi galle makko waɗa o daare dow hayre safa o miiji joni ɗo fayi galle o ɗaccani toon dépasse balɗe ɗiɗi galle makko defani ina hestini o hoota daraɗa toon hayre nde waɗi bip ɗo darino ɗo makka fof yerɗi kanko no yerɗi o yecciti o tawi Jibrilu no dari ina wonde e malayka mo anda Jibrilu wimo Mouhammad o wi nam o miijo ma miijiɗa ngo Allah nani ngo dow asamanuji jeeɗi oɗo malayka kanko jogui arsukaji aduna foof kanko tota Allah yamrimo fof yo wat coftirɗe e jungo ma Jibril toye mana ha joni e nofru makko wi laabu basal ɗum ɓuuri jawdi bewnat nelaɗo wi mi labbima basal mi heyɗa hande mi haara janggo ñande keyɗumi mi ñalla lorlikinade to Allah ñande karmi mi ñalla rewde Allah nelaɗo sallah alih sallam ñande hen omo daare dow saba Allah wimo yasin ma joɗɗo ayi nelaɗo ƴeewi ga junggo nano yiyani hay goto ƴeewi ñaamu yiyani hay goto ƴeewi yeeso e caggal yiyani hay goto te Allah wimo yasin ma joɗɗo o andi ko kanko haalde o hetti Allah wi wol qur'anil hakim mi wondiri qur'ana ñeñaɗo o tiiɗi Allah suwa haalde noddi kam te wondi o ina kala minal mursalina an jeeɗa koye nelaɓe te ina kala e ala siraɗil mustaqim te gonɗa koye lawol poccu ngo jeeɗa koye nelaɓe te gonɗa koye lawol poccu ngo tawde Allah wimo yasin ma joɗɗo hono o yoɗiri ko ni sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo wuuri sa limti jammaji nelaɗo ko duuɓi 63 e balɗe tati sa limti ñalawmaji makko ko duuɓi 62 e balɗe 64 ɗum wuuri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah wi kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kala ko woni e yeeso leydi ma maayi yeeso Allah heddoto omo andi ko eno jeeya kono Allah hersi haalandemo ko maayo Allah jooɗi ha ɓoy wi isa dia nasrullahi wal fatu sa yewi ɗum ngan sanga wara e tannasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja nga sanga fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru sabu innahu kana tawwaba sa yimɓe mbatti naatire e diine he ujunnaji andu ladial ma ɓattima Allah herti haalandemo ko maayo yo ya ɓooyi Allah wi kullu nafsin zaiqatul mawt fittande fof ma men mayde omo andi ko joom fittande Allah herti haalandemo ko maayo yimɓeɓe kebbini mana en haala Allah wi innaka mayitun wa innahum mayitun an ka maayowo heppoɓe maya ɓen kay ko maayoɓe nelaɗo wiya ha wadde heblade yonti o noddi sahabaɓe makko ha jooɗi o ƴeewe kamɓe mbi min ƴeewima o won ji kamɓe mbi min ji o ƴeewe dow eles ɓe ƴeewimo hoore ha koyɗe o mbinde ndesdon kayitaji leñol ina ara janggo so tawi manaɓe peeñino ko adimi ma annabaɓe keewe mabɓe koɓe yiɓɓe maɓe juul saabu Allah maɓe koor saabu Allah maɓe mbad jihadi saabu Allah o guilgol mabɓe nawiɓe ha onone mabɓe jawtita siɗaɗi janggo yawmal qiyama ko kamɓe jeeyi keefuji tati kaalisaji e kayitaji binde ɓe bindi oyi sifaji am no mbaymi ni so on bindi ha gasi on mbaɗe kayitaji so neɗɗo jiime mum kayitaji
ɓandu mum harmi jeygol so neɗɗo windi ɗum joguima ɓandu harmi jeygol so neɗɗo huñima ɗum ɓandu harmi jeygol ina suuɗa e defte Mamoudou waɗata koye boowal somi juumani mi alta faraji mi alta wolo pular kalantumi on wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi li yubayyina lahu mi nelani annabi so wona e ɗemgal koreji mum ɗi mi halan on e pular beele ma on mbawno mbawrumini min ne nannomi koye ɗemɗe sernaɓe ononne beele ma on nan mbawon gaji ɗum noon ɓe bindi ɓe mofti mbiɗen Allah wimo yasin e ma joɗɗo hono o yoɗiri ko ni ƴeewen tagore nde Seykh Alhaji Umarul Fouti jibinaɗo ɗo e halwar hecci hanki ɗo yummum haal pular bamum haal pular koyɗe muɗum jeetati fof Fouta kala Foutanke ne jiide makko koyɗe jeetati walla jeeɗiɗi walla jeegom walla joyi walla nayyi walla tati walla ɗiɗi kala mo askina Fouta jiidani Seykh Oumar hay koyngal gotal a wona Foutanke ka koyɗe makko jeetati fof ko Fouta nene makko e bammakko kala ko dañi o addani ko Fouta kala ko yiiɗi o yiɗani ko Fouta kanko wiyete nafoore mere Goram o waɗi deftere ne wiye Safinatu Sada lana malaɓe deftere nde ne waɗi jimɗi ujunere e jimɗi temedde ɗiɗi jimol fof ne waɗi jumlaji 5 woni ujunnaji 6 jumla fof sifima hen nelaɗo Allah laabi 3 woni sifaji ujunnaji 17 siforta ko ni hunde so wona gandu ɗum o nawi deftere nde o hollani hay goto ha Madina o yimirde e yesso nelaɗo ha gasi wimo ko ni a ɓeydana ustade Alhaji Malik wi deftere nde teɓ windi hen ko wawi waɗi deftere mum ne wiye mimiya jofti koye mimiya wiyete ko khulasatu zabi fi sirati khairul arab ende waɗi dammuɗe 3 ende waɗi jimɗi ujunere e jimɗi 5 fonda koye jamma o waɗi mana hen damal gotal no woruno sifaji nelaɗo Allah tan hoore ha koyɗe 4 e jimɗi 4 walla 4 e jimɗi 3 o sifi nelaɗo hay hunde o wofani nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam kamɓe joom defte en ɓe e nden deftere e ɗen defte Sirim Bamba waɗi deftere ina wiye Jazbul Ulub li hadrati allamil ghuyub fooɗore ɓerɗe fewnude Allah gandum ngirnidi o ɓe cifima ɓe kaali defte e nder defte ɗe sifa nelaɗo o ko ni hono way o way ko ni no jogoni moon wiide ni nelaɗo ko gorko dardaro o wona njool o wona dabɓo ko dardaro o sifortake njool o sifortake dabɓo kono kala cawnodirɗo e makko ma o ɓuuri laalagal hoore hollude ko ɓuuri windere nde ko no poɗɗa fof o ɓuura ɗon kadi seeɗa nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam hoore mawde no feewi kewɗo sukundu hoore cukkuɗo sukundu hoore ɓaleejo leeɓi hoore daiman jeesaɗi jartaɗi gujaɗi leltiɗi saabu nelaɗo Allah nde wonno ko kanko woni jantal manijo windere nde ko kanko wiyete Umman jantal mani am sori nelaɗo sallllahu taala kala ɗo bettuɗama omo jooɗi yeesode e darorgal e coccorgal e butellati e meccekke e hayre fino ina e poos makko kala tawɗamo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam mbiɗen hoore mawde leeɓi cukkuɗi daiman jeesaɗi jartaɗi watta karlino pamaro ha juni leeɓi hoore nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ko leeɓi ujunnaje 12 e temedere e leeɓi 3 ujunnaje 12 e temedere e leeɓi 3 ɗum woni hoore nelaɗo Allah ko hedde ɓandu ndu ko ha koyɗe woni hen ko leeɓi ujunnaje 9 e 3 e leeɓi 3 e leeɓi 6 ujunnaje 9 e 3 e leeɓi 6 fof o hawri leeɓi ujunnaje 20 e temedere e 3 e leeɓi 9 ɗum woni nelaɗo andude nde ina harmina ɓanduma jeygol sa andi ɗum ƴeewoye deftere wiyetede mawahibul ludni nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam mbiɗen hoore mawde cukkuɗo leeɓi hoore ɓaleejo leeɓi hoore colfi goɗɗoyɗe hoore towɗo tiinde laaɓɗo yeeso jalbuɗo yeeso jaaƴol hal yeeso nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam kewɗo leeɓi ñemambo wayo way ko dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tekkuɗo kooɓal jaaƴƴo haqqillaji
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jaaƴƴo nofru belɗo nofru jooɗoto noon e leydi wi asaman ottina hani ottude ala toon lelde mesalal so wona malayka na ɗon no sujjani allah walla no habbiri memani leydi nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ɓutto guite jaaƴƴo daneeri yitere jaaƴƴo ɓaleeri yitere ɓamtiɗo poofol hinere ɓattodirɗo colli guite saabu towde hinere moƴƴude mbaadi so hinere naakima mbaadi boni guite goɗɗodirtu nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ɓamtiɗo hinere mbiɗen nelaɗo joom toni ɓutti ni gomsi gomoyli ɓaleeji elle tuppaɗi joom ñiiƴe kerle ni cewɗe carŋe daɓɓe daneeje elle cettaɗe joom yelde dow solani ko noon fudiri ɗakkude cewndi jurtindi ɓaleeri kurum elle cokandi laabtuɗo ɗemgal ɓuurɗo hendu hunuko kanko gooto dañi jaaƴƴo hunuko kanko gooto dañi so moosi ñiiƴe makko 32 dow e less fof jalta so solani fuɗirani no boni dow ko 16 less ko 16 wona 32 kanko gooto dañi so moosi kanje fof ɗe jalta goɗɗo so wino ñemtina ŋaaɓa hunuko sa rendaki buubi naata hen nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam cukkuɗo waare cewɗo gemeneji pamaro mustas nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam juuɗɗo leggal dande natuɗo hulɓuma keefiɗo genuɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam dande wande ɓorɗi saabu moƴƴude mbaadi e lellohitta kaɗe e dande leggal dande jontingal dow natuɗo hulɓuma keefiɗo genuɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam goɗɗodirɗo balaɓe towɗo walabo tekkuɗo semde nattuɗo folongaji juutɗo korlal jungo melsitiɗo raɗo e ɗaɗi haydara hen yaltani nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam jaaƴƴo newre ɗaɗɗo newre gulle peɗeli daiman ina waɗi dukkeji leeɓi e jungo makko he elle harire newre nde ko mimi kala sella cegeneji daiman koltade juuɗɗo peɗeli nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam wala bo makko to banggue nano ina waɗi hettere tew to banggue nano caggal ɗo ina waɗi hettere tew ɓuttere seeɗa wiyama no fote ɓoccode fondu wiyama manque ɗum seeɗa no ɗum waɗi foof ina waɗi mbaalu allah toɓɓel ɓalewel ina dow hen leeɓi daɓɓi tekkuɗi ina puɗi ina taari ɗum no wayi foof ina waɗi tampe ɗe no winda wonko winda hen holko winda hen ko ɗum bahin tawajja haysu siita innaka mansura taare huccu kala ɗo beeleɗa an ka ballaɗo ko jiɗɗa fof ɗum allah yiɗi ɗum woni tampe ɗe kala jiiɗo ɓandu mum no harma jaybi ko allah wi noon nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam jaaƴƴo becce melsitiɗo enɗi joom sarraba leeɓi poɗɗino simsim ko mbaroɗi ina puɗe becce ɗe ha taari wuddu ngu ina lelti bangeji fof jaaƴƴo becce melsitiɗo enɗi moɓiɗo wuddu moɓiɗo reedu ɗa newiɗo goolli pamaro wuddu nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wona ɓutto gufu gafajo ɗum noddi puydam o wona cewgel karlingel ɗum noddi joote o wona boɗewel boltel mbiyen fuuñen o wona ɓalewel kurum wiye dikkuru hoore la bayda danejo tal musra mum dilluɗo mboɗeeri gorko nawa gonduɗo e cellal mo mankaka dépasse nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam taƴiɗo dadorde hakkude la saka kun wala didduhu o wona molfo mbiyen koyɗe dendude koppi dendude o wona ferlo mbiyen koyɗe gasne laaka sazzabin elle wono jullare fettade omo wi loy o wuuraki nano o wuuraki ñamude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗani ñittade o meeɗani haftade o meeɗani tuudde o meeɗani ŋablude o meeɗani hoyɗitade mbubu meeɗa juuɗade e ɓandu makko ɓongu meeɗa juuɗade e ɓandu makko ñameje ɗiɗi meeɗa rendude e reedu makko o meeɗa woytade heege o meeɗa woytade ɗonko o meeɗa woytade muleki kala ñamde nde o ñaami ma o dole nde nde o ƴefta goɗɗum nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam joom needi jankiniɗo
nelaɗo sallallahu alaihi wasallam so mo yahow ƴuroto so jooɗima o hofoto so tawi ko saami e leydi ko ñamete o fiɗɗo waɗa e hunuko wona yidde ñamde ko neeti nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ɓamtiɗo sawtowol laaɓtuɗo ɗemgal nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam kewɗo yurmede barogel ladde meeɗani dogdemo hay lawol goto kala ɗo jooɗi e ladde omo humta haaju makko taroyade walla yaltoyde leɗɗe huɗo ɗo fof mbaɗanamo sutura so humti haaju o gayniɗe duttoɗo ɗe gonno sa ari a tawata ɗon haydara ko yalte makko fof leydi wiye yeɗaka moɗa nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam jaaƴƴo koyngal towɗo ɓernde koyngal juutɗo peɗeli koyɗe towɗo kolɓuli pamaro tew teppere ɗum woni nelaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam rasulun bil haqi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo woni darowo waala juulde ina heyɗi tampata fina dawa wolde wona koye koyɗe ina hoori yomata jamma fof ujunnaji ɗiɗi darde o waɗanno so fini o dawa wolde ne aliyu wi so wolde satti minen jamare ɓe fof moni amen fof no woɗɗitomo 4 métre so wona ɗum doole makko jana e mum maayo nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam so memino tawino sukaɓe no pija e bedde wiyama guila ko alyatimu bamum maayi o nodda ɗum o mema hoore sukaɓe ñalla rewde hen hoore no uura no lati miski jungo makko ɗum memi ɗo ha yiira sahabaɓe nattinomo laakunude so hen goto ari tawanimo jama yaha tan koye beddaji ɗi no urno ɗo tawi lati fof rewa uringol ngol ha hebtoyoma so omo yaha koyɗe makko ɗiɗi ummottono e leydi te kanje tellotto e leydi taw diwata o tonƴota ko hakkille jaɓani te koyɗe ɗe kolondirani te kanje ummotto e leydi tellotto tew diwata o tonƴota ko hakkille jaɓani hono worata ko ni nelaɗo so ummima ne yaha fonda koyɗe ha fota leydi wiya minen malama tawde nelaɗo dañi haaju minen dañi no liggoranimi ɗum leydi ne waɗamo bilanka ndi taƴa totta ndiya ndi taƴa totta ndiya ɗo taɓal makko fonno wonde leydi ne waɗamo bilanka o yettoyo ɗo fano so yaɓɓe leydi nduufo de ribo renda meltito koyngal makko yiyetake so yaɓɓe hayre naalde hersa taya koyngal makko lofo e dow hen sa ari ganda wode wi ɗo o rasulun bil haqi sallallahu taala alayhi wa sallam o pari o fewnitima o ñantima o yonnima o yeesi waare o fewnitima o juuli o waɗi darde o dari jibril nan dari buragu nan dari nelaɗo no wowi waɗɗade ina andi puccu no suusi puccu no gasa tati ndimagu goto fof dañde mum ñalande o loowi koyngal e heebere o miijino waɗatno ñande fof ƴaɓɓude e baylo sakke sefa mo jooɗo e malaw tawi gasata buragu fiɗɗi nelaɗo ari ina dari o loowi koyngal e heebere buragu fiɗɗi nelaɗo ari ina dari ha timmi laabi tati jibril wi buragu a netotako ɓurɗo windere na waɗɗo ma o wi jibril foftinam baaba adama ñande humde nayi hawwa e aljanna firdawsi waɗino koye dow am malaikaji cujjan ɗum ibrahima ñande weddoto joom suudu mum hajara e ɓiyum ismaila waɗino koye dow am a foftinta kam o wi oɗo sinno wonano o adama taguetake saka hokke debbo so wonano o ibrahima taguetake saka kame debbo mi ɓiyum o woni mouhammadou rasulullahi sallallahu alaihi wasallam burago wi jibrilu mi jaaɓi netade kono won ko jinmi o ko jiɗɗa o pucci fof yawmal qiyamati so gaari Allah wiyata kunu turaban gonte leydi wonta leydi yaata aljanna yaata jaygol min jinmi ñande no waɗɗo mo naatami aljanna minen wasoro ɗum pucci nelaɗo wimo jaɓanima ɗum o yimi holluma no mbaɗɗortemi buragu nayi koppi yeeso ɗi dicce leydi no ngeloba sono juso wattani koyɗe caggal ɗe ne daari o wi nelaɗo yaɓɓe hen hoto wotu o sakki wirdu o weddi nelaɗo ari no jooɗe laali hirdu la ilaha illallah muhammadou rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗum woni asra Allah tabaraka wa taala wi subhana senade wodani allazi on asra nawɗo jamma asara nawɗo wendogo asara nawɗo tawi yimɓe ɗanima asara nawɗo tawi hay goto tinani hol nawɗo o allahu allah holmo nayi bi abdihi jeeyaɗo makko allah mane nawɗamo jamma allah no wawno nawdemo ñalawma ne heewi liggey en juuli subaka en dawat liggoyoɗen ɓoyata tisubar juule caggal tisubar ɓoyata takkusan ɓoyata futuro ɓoyata gueƴe liggey ne heewi hajuji ne keewi aɗa sohli yimɓe ne cohluma Allah ɗacci ha jamma sa juuli gueƴe ha fajiri ɗon no weeyi so wona ko jiɗɗa wadde an e Allah hay goto anda
Allah wi laylan jamma Allah mani nawɗamo laylan jamma hono yettuɗamo minal masjidil haram ɗo makka ɗo Allah ne wawno nawde mo Washington ina wawno nawde mo London no wawno nawde mo Paris ina wawno nawde mo Misira ɗe wonno gure mawɗe kono Allah jaɓani Allah oɗo paroɗamo ilal masjidil aqsa holko woni masjidul aqsa allazi barakna hawlahu holko nawruɗamo toon linuriyahu min ayatina ami hollamo hunde seeɗa e kawniɗa saabu ala fof ɗo damal woni e leydi faade dow asaman to wona ɗon innahu ina wawi ruttade Muhammad huwa samiul basir omo nana kala ko Allah wi omo yiya kala ko hollimo innahu ne wawi ruttade to Allah huwa samiu kanko woni nanowo kala ko yimɓe windere nde mana ha joni haali kanko woni basiru jiyowo kala ko windere nde wujuhi tasbihi jaa fi lquran no foti nayyi yusabbihu lillahi o ko fiilul mudari are qur'ana wona gotum sabbaha lillahi ko fiilu majin are qur'ana wona gotum sabbi hisma rabbika laala fiilu amri gotol are qur'ana subhanallazi masdar gotum woni laabi nayyi are qur'ana o koye fiilul mudari o koye fiilu madin o ko fiilu amri o ko masdar nelaɗo sallllahu taala alih w sallam burago biftimama mo o wi koyɗe 16 bibde temedde jeegom kala yitere ndeyi holsere nde yaɓɓa ɗon holloytamo laawol ko Jibril ɗo miijiɗa fo yeehi arti ɓe mbeeyi e Makkatal Mukarrama leydi ɓuuɓi famarɓe haajuji ɗanima moƴƴuɓe no ndewa Allah nelaɗo sallllahu taala alih w sallam la ilaha illallah tannoɗo windere noɗɗi ɓurɗo windere tawi windere ɗanima la ilaha illallah rasulun bil haqqi sallllahu taala alayhi wa sallam ɓe peewi baydal mo kadi nelaɗo wi min jeeyi majangu yitere Jibril wi mi jippo jippimi o mi waddarɗe ɗiɗi mbaɗmi darɗe ɗiɗi e diine annabi Ibrahima nelaɗo wi mbaɗitimi pucca min jeeyi majangu yitere Jibril wi mi jippo jippimi mbaɗmi darɗe ɗiɗi e diine annabi Ibrahima nelaɗo wi min jawti yeeso majangu yitere Jibril wi mi jippo jippimi e diine annabi Ibrahima mbaɗmi darɗe ɗiɗi wono jippima laabi tati o juuli darɗe jeegom nelaɗo wi nan min noddango ha cango mango noddimi Jibril wimi woto noto wadde mi notaki o wi nanmi kadi noddano debbo lewfu Jibril wimi woto mi noto wi wadde mi notaki o jeeƴimi jiimi jomum no tuggi sawru o wi jawtumi yeeso nanmi noddoɓe hewɓe no nodda Jibril wimi noto soɓe calminimama salmito o wi nde wadde nde ɓe calminnomi calmitimi o wi nanmi ha cango wongo mango sonno yimɓe jinneji nani ɗum kamɓe fof mabɓe maayi o wi mana ha joni jawtumi yeeso min jetti baytal muqaddasi ɗanngal lewre balɗe 15 min mbaɗi feccere waktu mi jippima laabi tati mi juuli darɗe jeegom mbimi Jibril waɗi men wadde haydara ma kollami ko jippimi e lawol koko woni oy ɗo jippiɗa aɗan ɗo no wayi oy nokku ɓaldol ina waɗi lugge leɗɗe tandarma ina hen guese tandarmaji oy ɗo woni wendu e beeli aljannaji wonde e aduna ɗo woni Madinatul Munawwara ɗo jogorɗa ferde ngara ɗo koɗata ɗo mayata ɗo lelotoɗa ɗo ummitoɗa ɗo kawrata e joomi mbimi ya jippo mbaɗa ɗo darɗe ɗiɗi mana salminde nokku o haade ma arde o wi jaaɗen seeɗen jippiɗa oyi on nokku tawɗa no wayi o on nokku tawmomi mana ha joni omo ranwi omo wi talam wayno haynande haalis danejo omo laaɓi omo wi cerkono ko nokku ñaargoji oy ko ɗo woni lamma tawajja tilga Madiyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil ɗo woni leydi annabi Suwayb ɗo Moussa tawnomo mbimi ya salmin nokku o darɗiɗi oyi garɗa nokku oyi jippiɗa darɗiɗi oyi on nokku ne hono wayi o establi ina wayno mana wasorde nayyi oyi aha ɗo wiyete baytullah ɗo Isa jibina leydi Philistine mbimi ya waɗɗo darɗe ɗiɗi calmina nokku o ɓennuɗen o wi nanɗa nodda o mbimi waɗa noto oyi noddunoma ko Iblis sa notinoma leñol ma fof notomo caggal ma oyi wadde mi notaki oyi nanɗa noddano leefu oyi wadde mi notaki oyi jeeƴimi tawmi ko debbo nayejo ne tuggi sawru oyi ko aduna oyi ndeke ɗo aduna yaɗata tufo aduna oyi sa notinoma leñol ma fof rutto e aduna woppalakata oyi jawtumi yeeso oyi nanmi mana hewɓe noddimi oyi mbiɗa yomi noto oyi ko mawɓe annabaɓe Ibrahima e Moussa e Nuh e Isa mbimi eɓe keppi ko garta eɓe jaɓɓuma mbimi ya salmitoɓe calmitɗaɓe oyi nanmi ha cango manga so nani ɗum yimɓe jineji ma maayi oyi ɗum woni kaaƴi duncirɗe jahannama hen woto hen duñano duuɓi 40 hikka ko joni nde yetti luggidi nelaɗo sallallahu alih w sallam jippi e damal baydal muqaddasi Allah wi Jibril o wi labbayka mi noti mama Allah o wi hottu Muhammad ene dañi koɗo hotta ɗum Jibril balli junggo mum to aljanna
waadi capanɗe jeeɗiɗi leñol ñamde konngol wi ko temedere konngol wi ko ujunere leñol ñamde e jaram o joƴine yeeso nelaɗo Allah o wi Allah wiyomi teddinir ɗum ummi ko aljanna kala ko welma hen noon ñaam kala ko welma yarde yara nelaɗo talani ñamde haydara o telani yarde haydara o suuɓi kosam ɓileɗam o yari Jibril wima yiɗa ko heddi o fof mi yaafima o ƴetti kosam ɗam o yari Jibril wima suuɓi fiɗratu ɗum woni diine l'islam o yari ha juuti Jibril wimo sa yari no ko jamɗam leñol ma fof murta yara sangara caggal ma sa yari no ndiyam ɗam kamɓe fof ɓe taccita siraɗe ɓe jooloɓe teɓɓito e jahannam tawda suuɓi Mouhammad ɗuɓen joni en kalanemo hon lemaji Allah hokki on ɗum woni meeting annabaɓe ɗum woni meeting annabaɓe premier meeting annabaɓe e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo no jooɗi ɓe jooɗi ujunnaji temedere ujunnaji nogaji ujunnaji nayyi ɓe pelliteɓe kaala baba adama ñonkinnaji i mataw kay konngol kam ko min jeeyi ɓe mbimo baba adama haala o wi wono hon mbiyata ɗon e mi mbiyete ko bani adama o wole adama ɓe mbiyata o wi andi baba adama fuɗɗima nannude amdi a jeeyi o wi hay hunde Allah tagani e jungo mum toon e min o heɗi ko fof kum fa yakun wona min noon kanko jiɗi me Bakary waɗi hen fitan makko ɓe mbi dowdi baba adama nande o wi kala mon kumanɗo ɓiyum no harmi toon e min o wi kala mon kumanɗo ɓiyum no harmi toon e min kanko humdeni mi Hawwa itta koye sawnam wirum Allah duwi dawgalam onon fof duwi dawle mon ko mayoɓe sonan min tuwa biya zéro baba adam nani o wi hay kala ko sujjanani harmi o sona min malaikaji sujjani kam tago Allah wi ɗumen noon ɓe mbi wallahi gonga o dañi biwuji nayyi nelaɗo wi baba adama entre parenthèse ñande Allah humdantuma e Hawwa mbiɗa aɗa memam ɓe malaikaji mbima wata mem ha dokkamo tenge ɓe mbi holi tenge makko holko tengnoɗamo oye mbinom ko allahumma salli ala mouhammadin wa sallim laabi tati ɗum wonno tenge ɗe oy ko min woni Mouhammad sinno wonano min hakkude ma e Hawwa dago tan o ko saka ɓe jibino continue je ferme la parenthèse so wonano min taw hakkude ma e Hawwa dagetake saka yimɓeɓe mana puɗɗo jibinede je ferme la parenthèse baba adama continue adama alayhi salam o haali o jooɗi o yimiɗo muñiɗo ha yeeso hami ƴeewa ko mbaɗɗon annabi Nuhu ummi o yi Allah nelimi e yimɓam duuɓi temedde jeenayi e duuɓi capanɗe joyi ñande fof mi waɗa batu goto ndewe Allah ko goto ndewe kam komi annabi nelaɗo e moon koolaɗo ɓe piyami haɓe jananemi maayi ɓe beddome e ndiyam walla kooce duuɓi temedde jeenayi e duuɓi capanɗe joyi mi wulani mi wullani mi wullitaki Allah addanimi laana jolmi hen min e yimɓam e gallam kala mo jolano hen maayi min woni baba adama ɗimmiji ko hedde windere nde ko fof mana ko min jibini ɗumen yalti koye ɓiɓɓam tato hami same ya fas kana an ma e ɓiɗame kam fof mbi ko gonga o yol safiyullahi guiɗo Allah lakkuɗo ɓe mbi an o on mon dañƴo kaɗo laana ɓe mbi hay goto ɓe mbi nuhune koye haali nuhu dey Ibrahima ummini jungo Ibrahima wi holi biyeteɗo khalilullahi sehil Allah ɓe mbi an o hol maatiɗo Makka ɓe mbi ko an o hol maɗo baytal mo gaddasi ɓe mbi ko an o holmo Allah holli no wardata no wurtinta ne jooɗe leydi ɓe mbi ko an o holmo Allah holli ko woni asamanuji jeeɗiɗi ene jooɗe leydi buusaɗi ɓe mbi ko an oye temedere annabi yalte e ma hakkude ɓiyame tanam oy ko waɗete Makka ko ñamtinte ɓe mbi ko an ko hirseteno dammugol ko ɓiye so dogete safa e maro ko debbo ma ɓiir jam jarteɗo ko koyngal ɓiye o on mo juulete maqama caggal mum ɓe mbi ko an o yi hay Mouhammadou o ko duwa om jeeya ko min wino Allah woɓa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ya nele mabɓe nelaɗo muyno jangga e mabɓe ayeji ma ko o wonno duwa om jaɓam Ibrahima wi min mboɗo muñoɗo ha mi nano kalɗo miti annabaɓe no mbakka ane Moussa umini jungo wi assalamu aleykum ɓe mbi maaleykum salam oye ujunnaji temedere ujunnaji nogas e ujunnaji nayyi 124 000 onon fof Allah nele mon mana ha joni ko malaika yo haala noon kañum wi naggam mbaɗon min Allah haaldiyam directement ɗemgal Allah nofram min Allah min mbaɗi temedde jeegom bato fof haalani kam temedde jeegom konngol kanƴe fof nandanmi lawol gotol konngol fof ne waɗi gande tati zahira baɗine on mon dañi ɗum directement batuji Allah temedde jeegom bato ɓe mbiya goto oye wona min wiyete kalimullahi kaljiɗo Allah ɓe mbi wallahi ko an oye mbiɗa jogui sawru
somi ari maayo mi fiya ndu wona pom mi ɓenna min korejam somi ari haari no fiya mi yaltini ndiyam min korejam min jala somi yeehi yami tampi mi fiyande leydi wonta puccum woɗɗo so ɓooyi kadi mi nanguita wonta sawlu so mbare kon ladde liiji kam mi fiya e leydi wonta ngoolɗo moɗa ko wonno ɗon fof mi jagga wonta sawlu mi yaha lawɗam somi yeehi yami tampi mi tutonde leydi joni joni waɗa sayani mi jooɗo e ɓuɓri yami tampa mi yaha lawɗam wona man dañi ɗum ɓe mbiya hay goto o moƴƴi minne mboɗo muñi ha ɓooya seeɗa annabaɓe ne mbatta Daoud alayhi salam ummini jungo moi muse ɓe mbi anne haala oye min Allah wi mana waɗi kam khalifa e leydi ɓe mbi a hana woodi oye min Allah totti kam annabagal totti kam nelal waɗi kam khalifa muɗum min dañi zaboura defteram tellinade ne waɗi temedere simore min tan dañi so mbiɗo jangga lingu yata e nder maayo niwri diwata hunde fof ne heeɗo danam hane gaynu fof woni mon dañi ɗum ɓe mbi ala oye jibinum Souleymane Allah hokkimo kanko laami hen nden ndiwre yimɓe e jinneji ɓe mbi a gonga oye min mbiɗa muñi ɗo kadi ha yeeso Souleymane ummini jungo oye bandiraɓe mbiɗa yaara e duuɓi sappo e tati Allah wi kam asamane woni keerol leydi woni keerol ko heddiɓe walde hakkude ɗo ko ƴettu mo beeleɗa min hen ma welaka ɗaw ɗum so haali min jomum jotodiri dankam ne waɗi temedere kilométre carré nogas 2 kilométre ko yimɓe nogas 2 kilométre guineji nogas 2 kilométre ndiwri nogas 2 kilométre mbare kono ladde waɗetake ndiyam waɗetake essence waɗetake pétrole somi dawiɗo ñallum fof ko lewru somi hirñiɗo mbanmi fof ko lewru yarete dirata oto hulɓinde remoɓe wona moon dañi ɗum ɓe mbi ala koye minen muñima ɗo kadi ha gonɗo annabi Yusuf wi Allah fecci mbadiji aduna tagno temedere hen capanɗe jeenayyi e jeenayyi min jeeyi gotel keddi ngel ngel onon fof menna ɗon hen min weddano e ɓundu jaltinami jeeyami limce paɗe buuɗi sappo e ɗiɗi lamtimi leydi ndi kalfumi lamɗo o ndestumi debbo makko ha dañtimi hen mana ɓinguel Allah nelimi ɗon kadi annabagal woni moon dañi ɗum ɓe mbi hay goto koye min mbiɗa muño ɗo kadi ha yeeso annabaɓe ne mbatta mon fof ina haala ɗum woni meeting annabaɓe ina mbatta mon fof no bakkon haala Jibril no maire o yimɓeɓe fitanu kirowo ala no wawi wadde jingowo hay goto wawana ɗum Jibril no maire o haw sawdi nelaɗo Allah o wi ɗum folon tut o wiyatna haalta nelaɗo sallah sallam nelaɗo wi min holko kalani o wi amma bi nemati rabbika fa haddi so Allah hokkima nema gandal yewtan yimɓeɓe nana kamayo wiya haalino gasi nelaɗo wiye banda men annabaɓe on tampi on kaali ummimi joni ko Makka ɗanngal lewru e balɗe sappo e joyyi mi jippima e lawol laabi tati mi juuli hen darɗe jeegom on gari onon ujunnaje temedere ujunnaje nogati ujunnaje nayo on keedi caggalam Jibril noddini onon fof mi ardima on mbiɗa yiidoya joni Allah caggal asmanu jeeɗiɗi caggal arse kursi caggal sidratul muntaha caggal mana ha joni ardul simsima caggal maaje sappo caggal wirngalloji nogas ɗi ko niɓere ɗi ko annore to nokku to asamane ala dow leydi ala less neɗɗo tawetake jinne tawetake hendu tawetake ndiwdi tawetake mi yiiɗoya e Allah gantaga ko kala jinmi fof somi altidino mi haala noon kelle pobɓi darapo hooti makkatul mukarram ɗum mana neɗɗo la al hayatu la talidu illa huyayatin alhaji Abdoul Aziz Sy Malick mo tiwa won ndeysan khalifa général de Tijane tikka ujunnaji temedere tikka o wiyo kullu nabiyun jaa yubassiru qawmahum bi annaka taati khatiman bi nubuwati so wi kala annabi mo Allah neli gila baba Adama ha Isa o wi koɓe sifo palantoji a are damal biro neɗɗo no jooɗi no waɗi kakkiji simis danejo karwat ɓalejo no yeesi sayade ha leeli taɓal ngal hewani kayitaji patron dawani hande wona ojas yimɓe no toon waɗanma ko haala jeeya biro joom biro nan nder ko palanto o wi gila baba Adama ha Isa kamɓe fof koye palantoji ɓe gonno joom biro o joni kadi kulu nabiyun jaa yubassiru qawmahu bi annaka taati khatiman bi nubuwati o joom biro o ari o woni Mouhamadou Rasulullahi nela sallah sallam faye hayre baytal muqaddas nde o yaɓɓi en o hoyni on fayi dow asaman o wiyoma ya hayre nde ɗakkiti wi nada way makko nde memani leydi jamɗe ƴañini ha joni koyngal makko ɗo darino ha joni nan ɗon ittaka damal ala few dow asaman sowona toon ina luura Isra ko tuggude Makka ha baytal muqaddas Mi'raj ko tuggude e baytal muqaddas fayi dow asaman ha ɗo Allah wela hande woni Isra wol Mi'raj mbele ko buraku nawimo ka ya baytal muqaddas luural ala hen mbele tuggude e baytal muqaddas fayi asamanuji ko buraku nawimo won konngol wi noon won konngol wi la e bibje Mika'il kañum sakki nelaɗo dale hakkude becce makko hakkude balaɓe makko dow
naymo ha asaman gadano dole makko ngasi asrafilu ƴettimo ha asaman ɗimijo dole ngasi ajirayilu ƴettimo ha asaman tataɓijo dole ngasi malaikaji mbiye dajaji ƴettimo ha asaman jeeɓijo dole mumen ngasi malaikaji mbiye kulbiyin ƴettimo ha jetti asaman jeegoɓijo dole mumen ngasi jibrilu ƴettimo ha yettimo mana ha joni asaman jeeɗoɓijo dole mum ngasi seli jooɗi nelaɗo wi ko ɗum woni o ma minna illa lahu maqam goto amen bono jogui place so yawti ɗon annore Allah sumat ɗum ko mbiyanmami Allah wi ko meeɗa yiide Allah hay gotol o jibril neɗɗo no woppa ɗo sehli mum o ko mbawmi hen dolam gasi mi wawa ɗo yawtude o kollomi lawɗo o affaire ma ani Allah nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam o wi min mbeeyi hono majamu yitere o wi min gaare asaman gadano o wi min tawi ko jamdi ɓaleri tekkendi duuɓi 500 jaajendi duuɓi 500 towendi duuɓi 500 fofo jamdi ɓaleri murtulde wotere ne waɗi damal o jibril fuggi damal ɓe mbi holi o wi min jibril ɓe mbi mo gonduɗa o wi mouhammad ɓe mbi o nelama o wi aha ɓe mbi marhaban garɗo ɓe udditi damal o wi min naati o wi min tawi baba adama ne jooɗi so ƴeewi banggue ñaamo jala so ƴeewi nano woya mbimon baba adama ko ɗum woni o wi ɓiɓɓam faaɓe aljanna fof nani banggue ñaamo faaɓe jeygol nani junggo nano ɗum waɗi mi jalaga mi woya ga o wi mesikaji ɗi dikki o wi kelleroŋaji ɗi gutti o wi malaikaji ɗi mbaɗi sappeji o wi baba adama e jibrilu takke am jibrilu noddini o wi jundumiɓe darde ɗiɗi e diine annabi ibrahima baba adama wi ha yo ɓiɗɗo ɓufnuɗo ɓernde o wi min mbeeyi majango yitere o wi min payi asaman ɗimmijo o wi jetti min tawi on mana ha joni ko kire jakarendina ɗanngal duuɓi 500 tekkeni duuɓi 500 towendi duuɓi 500 jaajendi damal gotal o wi jibrilu fuggi o wi ɓe mbi holi o wi min jibril o wi mbi mo gonduɗa o wi mouhammad ɓe mbi won ɗo nelama o wi a haw nelama ɓe mbi marhaba garɗo ɓe uddi damal o wi min naati o wi tawmi ɗon isa alayhi salam omo jooɗi o wi min calmodiri o ɓuucimi ɓuucimomi o urnimomi o wi kelleroŋaji ɗi dikki o wi musique ɗi gutti o wi ɓe mbaɗi sappeji o julmiɓe darɗiɗi e diine annabi ibrahima isa wi marhaba ma jakoɗaɗo janggo o wi min jawti o wi fodde majango yitere o wi min jetti asaman tataɓijo o wi min tawi on ko haalis danejo labɗo cer ɗanngal duuɓi 500 tekkendi towendi ɗanngal duuɓi 500 jaajendi ɗanngal duuɓi 500 damal ko gotal jibril fuggi ɓe mbi holi o wi mouhamadou rasul o wi min jibril ɓe mbi mo gonduɗa o wi mouhamadou rasulullah ɓe mbi o nelama o wi aha ɓe mbi marhaban garɗo o udditi o wi tawmi ɗon annabi yousuf ina hokka mana dendagal mbaɗi jaɓɓinoɓe mo ga joni on fo rutima place mum no faloyomo o wi calmodirmi e yousufu alayhi salam ibnu yaqub o ɓuucimomi o urnimomi o wi kelleroŋaji ɗi gutti musique aji ɗi dikki o wi malakaji ɗi mbaɗi sappeji o junnumiɓe darde ɗiɗi e diine annabi ibrahima o wi yousuf wimi marhaba mouhammad rasulullah mo yiyanimo janggo fo hersa o wi jawtumi yeeso o wi majango min jetti asaman nayaɓijo o wi min tawi on asaman ko kanŋe biyeteɗo yaɓuta ɗanngal duuɓi 500 towendi 500 tekkendi 500 mana jaajendi damal ko gotal jibrilu fuggi ɓe mbi holi o wi min jibril ɓe mbi mo gonduɗa o wi mouhamadou rasulullah ɓe mbi o nelama o wi aha o nelama ɓe mbi marhaban garɗo o wi ɓe uddi damal min naati o wi tawmi ɗon mana ha joni idris o wiyete hanouh woni inde makko idris kewɗo janggude dars kewnoɗo janggude kayitaji jippinoɗi mana ha joni ibrahima o waɗi allah boosoyagal jaalanahu maka rafanahu makanan aliya o mana ha joni o wi paame makko o wi kelleroŋaji ɗi gutti o wi musique aji ɗi mana dilli o wi malakaji mbaɗi sappeji o wi julnumiɓe darɗiɗi e diine annabi ibrahima o wi jawtumi o wi marhaba mouhammad rasulullah basarɗo aduna e lakara o wi jawtu min payi asaman jeeɓijo o wi majango yitere min jetti o wi damal gotal kanŋe biyeteɗo mardiane o wi jibril fuggi tekkendi duuɓi 500 jaajendi 500 towendi 500 ɓe mbi holi o wi min jibril ɓe mbi mo gonduɗa o wi mouhammad ɓe mbi o nelama o wi aha o nelama ɓe uddi damal ɓe mbi marhaba garɗo o wi tawmi ɗon annabi haruna gondiɗo moussa o ɓuucimomi o urnimomi o wi malaikaji ɗi dilli kelleroŋaji ɗi gutti musique aji ɗi dilli o wi malaikaji ɗi mbaɗi sappeji durnumiɓe darɗe ɗiɗi e diine annabi ibrahima o wi marhaba jakoɗaɗo yimɓe jinneji hen nden diwri o wi min jawti o hono majango yitere o wi min jetti asaman jeegoɓijo min tawi on ko kanŋe mbiyeteɗo zabar jad holmo min tawi ɗon annabi moussa kalimullahi kaldunoɗo e allah o wi jibrilu fuggi
ɓe mbi holi o min Jibril ɓe mbi mo gonduɗa o Mouhammad ɓe mbi o nelama o yaha o nelama ɓe mbi marhaban garɗo o udditi oye tawi ɗon Moussa oye teleroŋaji ɗi gutti oye musique ji ɗi dilli oye malaikaji mbaɗi sappeji o juuɗumiɓe darɗiɗi e diine annabi Ibrahima oye Moussa wi marhaba jiɗo aduna e lakara mo yiɗama boorama aduna mum e lakara mum boni oye min jawti maƴamu yidata min payi asamane jeeɗaɓijo min tawi ɗon baba Ibrahima on ɓaari keeci makko e baytul mamoudou suudu kaaba ndu kala mana ha joni hitande ujunnaji temedde jeegom no hajja hen so manqui Allah manquitine jinneji e malaikaji baytul mamoudou Ibrahima woni gardien mum on ɓaggi mana ha joni keeci makko e damal ngue kala leer ujunnaji temedde jeegom malaika ina taaro suudu ndu kala bandiɗo yontande mum wonta attu ha yawmal qiyama oye Jibril oye min tawi on mana ha joni kanŋe wiyete ko luulu arani e aduna oye Jibril fuggi damal ɗanngal duuɓi temedde joyi tekken duuɓi temedde joyi jaajen duuɓi temedde joyi ɓe mbi holi o oye mana min Jibril ɓe mbi o gonduɗa o Mouhammad ɓe mbi o nelamo e aha marhaban garɗo oye naati oye mana Ibrahima keloroŋaji ɗi dikki oye musique aji ɗi dilli malaikaji mbaɗi sappeji Ibrahima takke ham ɓuuci momi o urnimo o juunumi darɗiɗi o Ibrahima wimi ya Mouhammad so jeehi aljanna inayaji kono qi an ko dinguire mbiyete subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar ina wona tuta teeri leɗɗe aljannaji enen eɗen joɓamo gay mbiyen tahiyatu lillahi ha mbiyen wala Ibrahima wala ali Ibrahima oye ɓiɗɗo moƴƴo basoɗo duwawam jabama ko jinnomi e makka ko mi dañi suudu ndu sanam wonta ɗon rewe tawda ari oye min jawti ɗon sidratul muntaha min gari nokkune wiye sidratul muntaha jaaɓi ha tirde o wino waɗi ɓiɓɓe oyi ɓiɓɓe ɓe ina danmi elle glace ina beeli elle juumri mana min jetti beram refi ɗi ina poti no noppi ñiibi jaaɓi ha tirde holko waɗi ɗum wiyede jaaɓi ha tirde pittali annabaɓe e malaika e waliyaɓe so gaari ɗon kaɗata ɗum waɗi ɗum wiyede jaaɓi ha tirde enda ha sidratul muntaha banggue mum ñaamo sidratul muntaha enda ha jannatul mawa ɗo banggue ñaamo ɗo aljanna mawa ina ɗon holko waɗi ɗum wiyede mawa aljanna e Hawwa kana ɗon konno wiyama ko Jibril Mikail yaawi yani aleyha ɗon konno nelaɗo wi min enni seeɗa Jibril seli mbimi Jibril ko ɗum woni oyi ko ɗo kaɗanmi doolam ne gasi malaikaji doole mumen gasi nelaɗo sallllahu taala alih w sallam o wi jawtumi yeeso Jibrilu ala ɗon Mikailu ala ɗon Ajrailu ala ɗon Asrafilu ala ɗon o wi jaltinmi junggam koye niɓɓere mi yiyani junngo ngo ndeke ko maaje sap woto foof ɗanngal duuɓi temedde joyi malaikaji taññimi ɗum ɓennumi garmi e nokku annore ɗanngal duuɓi temedde joyi malaikaji taññimi ɗum ɓennumi ɗum woni Alaji Malik wi dana lahul malaiku ayyaddini malaikaji ligganimamo kala liggeyi to dow asman nela sallah alih sallam o wimi gayni ɗum oye dari mi jananami hankadi mi majji hankadi leydi ala lesam ɗo jaɓɓumi asaman ala dowam mi yiyani neɗɗo mi yiyani jinne mi yiyani malaika jamma ala ñalawma ala lewru ala nangue ala asaman ala koode ala duule ngala hay hunde mi yiyani mi nanani wona rew wona worgo wona jamma wona ñalawma wona dow wona less hay hunde wodani oyi jananami mi sunima oyi nan mi sawto won Aboubacry Siddiq yeeso mbimi a sabagani Aboubacry fi hadal makan Aboubacry adimame o nokku Allah wimi ala ya Mouhammad ɗo gonɗa ɗo Aboubacry arata ɗo mo wona Aboubacry arata ɗo kono mbiɗa andi leydi ndi wonɓe toon fof kanko ɓuurma yidde ɓerde ma ina woni ɗo makko tanmi malaika nandinmi daɗe mabɓe beele mana kayu wanni saka haw yewtuma walakin udun yaaɓi ɓeydo ɓattade mi yaa guiɗam ɓeydo ɓattade mi yaa guiɗam nela sallah sallam o wi pewmiɗo nannomi sawtowol ngol o wi raf telli tubakoɓe jiiti ɗum koko ɓooyani ɗum woni essence tor ñoƴƴa bouton nawma dow ñoƴƴa bouton artirma less gila duuɓi ujunere e duuɓi temedde nayyi duuɓi joyi hikka ko nelaɗo ngabbuno hen kamɓe joni ɓe jiiti cena paana on paanata leggal sigue kanŋe e sigue yaɓuta e luulo e mardiano iskale o wi telli o wi ndeke ha joni mi gaynani ngabbude nelaɗo sallah sallam oye jaɓɓumi e iskale oye ɗum biftimi ko ɗum malaika oye ɗum nawimi ɗum addimi e nokku ina wiya baytul izzati suudu teddugal oye jananami ɗo mi naati ko wayno suudu kono mi yiyani e nayi goto hamam to an ahla naali jinmi ɓortude padam oto mi yaɓɓirde joom suudu ndu suudu ujunnaje temedde jeeɗiɗi ɗemgal wimi ya Mouhammad yaɓɓiram paɗe ma ɗe ayi Alhaji Malik yaade nelaɗo Allah ha toon oyi annabi Moussa haaldu noon ko ga e Allah e leydi Allah wi fahla nalaka innaka bil wadil muqaddasi ɗuwa ɓortu paɗe ma aɗa cangol lamgol Allah nan ɗo to asamanu jeeɗi dow kursi e kursi dow mana sidratul muntaha mana e nder suudu Allah to wama amral mawla lahu hul analihi ka zilwati to laami oyi Allah yamirani nelaɗo yo ɓor paɗe ma oyi mo yaɓɓiram paɗe ma ɗe ujunaji temedde jeeɗiɗi ɗemgal mbimo yaɓɓiram paɗe ma udun yaabi nela sallah alih sallam oyi jawtumi
o nan mi demgal Allah wi mi ya Muhammad ayi kam o ya mi yima gita bernam de abino la tudir ku kallab sar gita mbawama yidi kono mi yima gitam bernde Allah wi mo sifomi o an wi non la tasfu kal wasifuna mi do wa ma sifade bernam de o wi Allah nangi hatan mum mbeten newre o wadahu bayna katafi fa barrada kadabi kabadi o wi Allah nangi hatan mum newre mum fawi hakkunde balabam buubi heñaram fa awrasani ilmal awwalina wal akhirin gande ko adino adama ya Allah do wute fofo jangumi non mi dursi mi wabi lawol goto o ender wiyatu rabbi la alal ghayra wal ghayriyya mi yani ko worginte mi yani ko rewginte ni jimi jomam de so wana annore wata no umme leydi ha jaggi asmanu jeedi mbimi jibril kudum woni o do woni madinatul munawwara do woni galle aljanna gondo e aduna do perata do lelorda do ubeta do kawrata jomi do umorda lotul ngol no umme leydi ha jokki asman say khumar wi wal yaabe tubu ko be wal yaabe julbe kambe pote gede de fo yaade do e dañje kawritaje wadde fo so wana lotul annore ngol tan woni ngol be jeta dum tan sergi nelaado sallallahu taala alaihi wasallam o ngan sanga Allah nangi nangi nge wadani mi nofru nyamru ndu nangi lewru wadani mi nofru nandu ndu dum woni écouteur ko ganduda an tan nanata wonbe sarma nanata sa wade radio ma uditi o wadana écouteur nangi nge nofru nyamru lewru ndu nofru nandu o wi samitu sarif al-aqlam kudi tuwoji koy men dahaji kalamul qadim ne binda koy men lawhil mahfuz o nan mi kudi di kudi bindal nanan hor do nelaado woni dum hay hunde wodani neddo ala jinni ala hendu ala ndiwri ala hay hunde dillata nene makko wurtina leydi gurel ne wiya Abu Asar Madina so yecciti mo yenene makko yewdo wulde wato hakkille warma ina der kabri to nan nene makko goto yeyi gurel ne wiya Abu Asar Madina hakkude badal no yeedi fo yenene makko e biddo basodo tino wado wulde o ya jettondirmi e joomam ɓe mbiya yettondiri e Allah oy kana qaba qawsayni aw adana Allah wino wayno garawol hunnude laaƴe ɗiɗi walla ɓuuri ɗum ɓadade eɗen gandi garawol ngol haɓɓi koye lañal aw adana walla ɓuuri ɗum ɓattade yaksa sidrata ma yaksa ma zagal basar wo ma ɗaga Moussa namnima yiide Allah Allah wimo fewni to hoori balɗe capanɗe nayyi o daɗi dadugal omo jogui doole capanɗe nayyi o annabi capanɗe joyi o annabi o dadi hendu pippi jibril wimo fewni to Allah naara hendu pippi mikail wimo noon o dadi huccide haare nde Allah wimo anzur ilal jabal isastaqarra makano ha fa sawfa tarani o ƴeewi haare nde mana so ngeloba hollinama taarima arti jibintu yani lebbi sappo e ɗiɗi omo ƴeewa haare nde Allah itti miskala zarratin ko fotino mana atom gabel zarra ina famɗi tubakoɓe joni jiitan ɗum machine yi kono enen en mbawa ɗum yiide saabu famɓude Allah itti ko foti noon e annore muɗum ñeldi huccite sirat e huccidi mana e arsi feeci arsi ni yi kursi feeci kursi ni yi asmanu ɗiɗi ceeki asmanu ɗi ceeki malaka ne wiye julla yi malaka o wone dogde haade joɗɗen ɗo sa uddi noppi ma nan dirali malaka julla doga dattaki ɗo julla dogata ɗo wirti haare nde ne Moussa wiyeno yo ƴeew nden wirti haare nde lammata jallalil jabal sara dakkan haare nde feeci wonti condi kañum fo lele leydi Moussa yino ko hayre nde Allah wimo son yiiɓe nokkuma harra Moussa sayigan Moussa yiyane leydi fekkori balɗe jeetati Moussa mana Allah wi Moussa ummi o wiya fewni to Allah nara o ala joni kay yoni ɓe mbimo joni ko mbiɗa o yana awalul muslimina min woni arawande jebbiliɓe gonɗin Moussa yino ko hayre yi ko julla yi ko arsi yi ko kursi ɓe jino ko miskala zarratin mbaɗi ɗum nelaɗo waade Allah min qaabi kawsayni no gara woli lañal ma zagal basar wama ɗaga o hulani o mañmañane o rutulaki caggal yaksa sidrata ma yawsa ma zagal basar wama ɗaga o hulani o mañmañane Allah tottimo ko tottannomo ha gati hokkimo julɗe capanɗe joyyi hokkimo ko anduno hokkimo ko andano nelaɗo sallallah alih w sallam gasni ko namdotono ko anduno e ko anda Allah tottimo gasi Allah wimo hus jaggu ha timi laaɓi tati o Allah ko nanganmi mi ñaguima ko gandunomi a hokki kam komi andano a hokki kam ko jibril siftinoma a hokki kam a wi kam jaggu laaɓi tati ko nanganmi oye nangu muñalam nangu teddugalam ñangu dokkalam mi waɗe jungo ma nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi jinmi jippade Allah hokkimi mana en ha joni darɗe capanɗe joyyi sa yeehi yo leñol ma juul capanɗe joyyi darde kanje fo jaaɓi o arti o yetti annabi Moussa oy ko joome farle ma o capanɗe joyyi darde o heewi
bani israila ko darɗiɗi subaka darɗiɗi kikiɗi kono hewɓe mabɓe timminta mi heeɓe mabɓe duuɓi temedere capanɗe jeeɗiɗi mana ha joni hewɓe mabɓe timminta ñaago Allah woyno taƴirtumi ɗiwirngalloji o Allah wi to deftere ma ko qaribu mujibu da'wata da'i isa da'ani Allah ina ɓatti o hoyni Allah wi mi ti hen joyi oye Moussa kibaru oye ñaago kadi o hoyni Allah wi mi ti hen joyi oye Moussa kibaru oye ñaago kadi o hoyni Allah wi mi ti hen joyi ha heddi joyi Allah wi barke ɗi e fof mi watte e joyi ɗi oye Moussa kibaru Moussa wi ha joni saɗa wawi ñaago Allah o hankkadi asaytu rabbi mi hersi joomam hen konngol wi ko hoynoto Allah itta ngol sellani selli ko lawol fof ruttoto Allah haw yiyoya Allah warta kadi Moussa wiyamo yo rutto Moussa ñaguinoma yiide Allah yiyani kono yiijiɗo Allah e jamma hen kanko yi Allah e jamma hen laabi sappo Moussa ne yiijiɗo Allah e jamma hen laabi sappo kanko yi Allah laabi sappo Moussa yiijiɗo Allah laabi sappo annabi Moussa wi nela sallallahu alaihi wasallam an mbiɗa andu e leñol ma ene poti annabaɓe bani Israila o wi eyi o yona ɓe dañirto on martaba nelaɗo wi mi adda nelaɗo waɗi ni junngo muɗum to alimul larwa fitali ɗi to goni to o jaggi toon fitandu wali goto addi so ajibinede o jaggi fitandu jogoɗo wonde wali o joɗini e yeeso Moussa o yalde o jogoɗo wonde ko wali Moussa wi mo assalamu aleykum Abdullahi o wi wa aleykum salam Moussa wi mono mbiyeɗeɗa oy Abou Hamid hujjatul islam l'imam Ghazali Naysa Bouri Moussa wi ya Mouhammad anduɓe leñol ma na nande annabaɓe bani Israila gandal de kono koɓe bonɓenedi kam yi min aɗa mbiɗoni dari aɗa dari yimono mbiyeteɗa tan o wi Abou Hamid hujjatul islam l'imam Ghazali Naysa Bouri iyo ɗum fof ko woni ande anduɓe leñol ma so tawi no kewi martaba ene bonnede nelaɗo wi fitandu jaabom o wiye Moussa ane Allah ko ɓuuri Moussa wi Allah ɓuuri Allah tagimi tan ma o wi eyyi Allah wiyanama ma tilka bi yaminuka ya Moussa ko woni e jungo ma ko mbiɗa hiya asaya ata wakkaw biha wa husu biha ala ganami woli biha ma'aribun ukhra lemsede kollunoɗa Allah nde noon Allah wi ko joguiɗa e jungo ko mbiɗa ɗuma ko sawram so mbiɗa yaha mbiɗa tuggorondo mbiɗa sammirano cinde mbiɗa aynirano dammiram te mbiɗa jogue mayɗo hajuji goɗɗi i an nden lemsede noon a yejjiti nelaɗo wi Moussa kibaru oyi mi ɗaci ɗum woni anduɓe leñol ngol ko anbiya u bani Israila goto hen so timmi ina fota capanɗe nayo annabi e bani Israila so tawi goto hen timmani jangguina tan ɗigginani dañi martaba goto e annabaɓe bani Israila saabu nelaɗo Allah sallllahu taala alih sallam ha heddi waktuji mana joyyi Allah noon farnuno ko darɗe capanɗe joyyi o usti hen darɗe capan tati e tati omo jaɓa waddede maslaha sa waɗiɗe daña baraji sa waɗaniɗa yata jayngol hen darɗe sappo e jeeɗiɗi o jaɓani waddede maslaha sa waɗi jaaha aljanna sa waɗani piiɗa jayngol hono ɗum woori ko ni darɗe capan tati e darɗe sappo e jeeɗiɗi ɗe Allah jaɓani waddede maslaha ɗe subaka ko darɗe ɗiɗi tisubar ko nayyi woni jeegom takkusane ko nayyi woni sappo futuro ko tati gueƴe ko nayyi sappo e jeeɗiɗi ɗum Allah jaɓani waddede maslaha sa waɗi jaaha aljanna sa waɗani aɗa yaa jayngol capan tati e tati ɗe o ustunoɗe sa waɗi no moƴƴi sa waɗani a leftaki holɗen ɓen o jaɓa waddede maslaha haade ma juurde subaka aɗa sakka darɗiɗi nan ɗon tisubar no sakkane nayyi no fawane en nayyi jeetati e ɗiɗi nane subaka cakkuɗa no foti sappo takkusan ina sakkane nayyi fawetake futuro sakkantake fawante ko jeegom caggal futuro e nayyi ko adi takkusan no foti e sappo nane no foti nogas gueƴe sakkante ko nayyi fawane en nayyi jeetati ɗiɗi feññangue no foti sappo woni capantati safa e witri ko tati capantati e tati e sappo e jeeɗiɗi égal 50 capantati e tati ɗe Allah ne jaɓa waɗede maslaha sa waɗi daña baraji sa waɗani a yata jayngol o leptama wiyatama e dara sappo e jeeɗiɗi ɗe o jaɓani waɗede maslaha sa waɗi daña baraji sa waɗani jaaha jayngol nela sallah alih sallam telli o yamam tum nusula kimmumi jippade nela sallah alih sallam oy gattume Jibril oy telli min fayi leydi oy tawtum ɗon buɗak oy tellitimi paami leydi oy min beeyi oy birtimi yajuji e majuji noddumi ɓe dine l'islam ɓe jaɓani oy jami natoymi aljanna jimi cewle nayyi ina doga nde ɗo waɗi ko jumri nde waɗi kosam ɓiɗe ɗam
nde waɗi mana ha joni ko sangara nde waɗi ha joni mana ko ndiyam nayi fo ina doga oy ndewme majje taw miɗen jaltata koye wuddere wotere oy tawi malayka ne jooɗi ɗon ne garda mala mbimi ko ɗum woni jibril wimi anda namno malayka o namni malayka o mbi malayka o ko ɗe cewle nayyi o ko jumri o ko kosam ɓireɗam o ko sangara o ko ndiyam yalta koye wuddere wotere o wi aha oy ko ɗum woni oy ɗum ɗo yalta ɗo koye bisimillahi rahmani rahimi kala mbiɗo bisim ha joni gonɗen koye qissatul isra'i wal miraji jamma nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurɗo mawnude e jammaji makko so wona jamma jibinede makko jammaji makko keddi ɗi fof o ɓuuri mawnude omo jogui jammaji noon ina keewi jamma isra wal miraji yiidoyde allah tagore allah yo arnoto allah kanko tan meeɗi dañde guila baba adama ko adi baba adama ɗum meeɗani dañede caggal mum meeɗani dañede wonta dañci ha yawmal qiyamati koye jammaji makko mawɗi jeeya jamma lelatul qadri mo allah wi hayrun min alfi sahrin ñande hen qurana telli hono o jammane kadi meeɗani dañede jamma nisfu saban ñande sappo e tati lewru saban allah wi kanko tefanta kala wonɓe leydi sappo e nayyi allah wi kanko tefanta wonɓe asaman ñande sappo e joyyi allah wi wondiri manggum e teddugal mum kala ko tagno e tagore harmini aljanna ha leñol makko hedda ɗum kadi ko jamma nisfu saban ndeke o jammane kadi jeeya koye jammaji mawɗi e jammaji nelaɗo sallllahu taala alih w sallam ñande ñalla arfa jofta waala musdalifa allah kadi ina wasoro ɗum leñol ngol no wasoro ɗum mana ene malaykaji o jamma koye jammaji mawɗi leñol ngol jeeya ñande waala balɗe capantati korama walla nogasi jeenayyi lewru korka yimɓe mbaldi hankadi taƴi lewru yiyama janggo ina dawana kucca e jomumen ne jaafa bakkat jeeya koye jammaji mawɗi saabu ina rimɗine ñande hen mana ujunnaji temedde jeeɗiɗi ko rimɗinano sowre guila korka daari ha nden ɗum ne koye jammaji nelaɗo sallah sallam mawɗi mana ha joni jeeya noon kadi mana jamma julde korka ndeke noon jammaji nelaɗo ina kewi limotako oɗo jamma lelatul isra wal miraj mana kanƴi fof ɗon soɗi ndendi jamma jibinede mo ɓuuri mawnude saabu kanƴi fof mana ne sonno jibinano ko kanƴi fof ɗi dañetake ha joni gonɗen koye qissatul isra wal miraj oɗo banda woni juz'u sani ɗimmijo o so allah haaji nelaɗo sallllahu taala alih w sallam nde jaaduɗen e makko dow nde yama hakkille wonko yejjiti nelaɗo wi nde ngabbi e dow arsi o tawi asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi so beddama e arsi ma wano cola feggere ma siwatinno mbaɗa e maayo gueƴƴi noon wayata famɗude o wi nde o ngabbi e dow kursi o tawi asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi e arsi soko rendi weddama e dow kursi ma wano cola feggere ma siwatinno leydi aduna ndi fitte ha laaɓa joƴƴina hen ƴeewa so tawi ne heewa ɗum walla ne yolba o wi o tawi mana ha joni kursi ko kanŋe biyeteɗo zabarjat o wi kanŋe o ko kecco o wi malaikaji ina dondi ɗum o wi malaikaji ɗi mbiyete ko kurbiyin o wi malaikaji ɗi goto hen foof ndiwri jawdi ina diwa hakkude nofru mum e walaba mum duuɓi temedde jeetati yettaki ɗo haaɗi malaikaji ɗi ina dondi arsi o ɓe namni nelaɗo sallah sallam a kursi momin dondi o hono wayi nelaɗo wi beele jiɗɗon ko jalkiddemi ɓe mbi ala gila kursi o fawa e daaɗi amin min dondi min meeɗani hoynade dow woto guite amen e guite allah kawrude min meeɗani yiide no wayi nelaɗo wi mbiɗa yaɓɓa hen mbiɗa wonde botujam kanŋe o ko kecco mbiɗo lofo mbiɗo haalanaɓe mbiɗo wiyaɓe ɗo ko luulu ɗo ko yaɓuta ɗo ko marjane ɗum jeyano mana koye gueɗe dow ɗe ha joni ne jeyano e gueɗe dow ɗe nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam o wi ne kuccinmi e joomam o wi gandumi e hooram holno calminirtumi joomam tawde ko joni min miɗo arde allah longinimi konnguɗi ɗiɗo mana mbimi attahiyatu koofe e lillahi wodani allah aɗɗeyibatu konnguɗi ɓurɗi lillahi godani allah assalawatu yurmede huftidinde lillahi wodani allah o wi nden mi wini kalmi ɗum ha gasi mana allah wimi assalamu aleyka kisal yo wonema ayyuhan nabiyu rahmatullahi yurmede allah wa barakatuhu yo wone maɗa an muhammadou sallllahu alayhi wa sallam o wi allah salmitimi ɗum o wi nelaɗo o wi keɓɓitimi mbimi assalamu aleyna kisal mbaɗɗa e am ngal wonno jogorno wiide iblis ne leydi jeeɗa ɓeeri ummini hoore
wi joni joni kanga ɗo duwono yimɓe fof mi naata hen jibrilu wi salihina nelaɗo refti hen wi wa ala ibadillahi salihina moƴƴuɓe iblis leltini hoore wi ndeke mi jeyaka hen ɗum woni tahiyatu lillahi ko gueɗe tati goni hen hen feccere haali ɗum ko nelaɗo Allah hen feccere haali ɗum ko Allah nde feccere haali ɗum mana ko malaikaji saabu ko jibrilu tindinimo o refti hen ɗum waɗi salminadu mana ko sunna jabade salminadu salmitade ko farilla saabu ko annabi salmini Allah Allah salmitimo nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum jiyano koye gueɗe dowɗe ha joni koye leylatul isra wol miraji ha joni mana gonɗen nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi nden mi ari ñaguimi jibrilu e yamirore jomam yomi naatoy mana aljanna o wi naatimi e nder aljanna o wi jiimi cewle nayyi ina doga mana ndeɗo sewde ko ndiyam ndeɗo ko kosam ɓireɗam ndeɗo ko jumri ndeɗo ko sangara o wi mbimi jibril ko ɗe cewle goni o wi mi anda ni tawri miɗe gila tagami ha joni ko ni ɗe goori nelaɗo wi ndewme cewle ɗe ha garmi ɗo ɗe jaltata ɗo malayka ne jooɗi ɗon ne reena mbimi malayka o ko ɗo cewle goni malayka o wi Allah joƴƴini kam ɗo ko hecci adama duuɓi ujunnaje temedde jeeɗiɗi mbiɗa jooɗi ɗo miɗo reena kono mi anda ko itteɗe ɗo mi anda ɗo ɗe jahata mi anda ɗo ɗe gummi e ɗeni doga mi anda ɗo ɗe paayi nelaɗo wi ndewmi ha tawmi ina waɗi gudde nayyi hen wuddere wotere yaltata hen ko kosam ndeya ko jumri ndeya ko ndiyam ndeya ko sangara tawmi ina winda bisimillahi arrahmani arrahimi bisimillahi mim o wuddere nde ɗon ndiyam ɗam yaltata allahu o ha saqiru o wuddere nde ɗon jumri ndi yaltata arrahmani mim o ɗon mana ha joni mana kosam ɓireɗam ɗam mana ko ɗon yaltata nayaɓire nde mana ha joni ko ɗum woni cangol ndiyam ɗum woni arrahimi ɗum noon kala mo wi bisimillahi arrahmani arrahimi alhamdulillahi fofani ma yare majji kanji calli nayyi ɗi ɗum woni sababu masala mo Cheikh Tidiane Sarif lurde almami malik puɗɗortoɗa tan ko alhamdulillahi rabbil alamina telloɗa a bismotako safa i noon sa bismaki julde ma bonat Cheikh Tidiane noon wi tawde on hadis ne selli kala mo wi bisimillahi rahmani rahimi alhamdulillahi a fofani ɓandu ma ne haɗama jeygol o wi kanko o woppata ɗum almudu makko ne woppata ko ɗum woni sababu o nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi jaami tawmi ko worɓe ɓuuri hewde e nder aljannaji o wi cakkatinimi jibrilu alayhi salam o wi mbimo mbiɗa yiiɗi yiide jeygol janama e ko woni e nder hen o wi jibrilu ñaagui Allah o wi Allah hokki yamirore o wi paami jeygol jahannama o wi tawmi ko rewɓe ɓuuri toon hewde tawmi mana cukuli jubbi ina kaɓɓa mana ha joni jomumen ina belta ina keddi ɓalli mehi mbimi jibrilu ko ɓe mbaɗi o wi rewɓe resaɓe heddetanoɓe koye mehe ɓe cuddata cukuli mumen ni ɓe goori ha yawmal qiyamati neɓe puɗɗa ñawede ɓe lebte o wi tawmi rewɓe mana enɗi mumen ina tufa mana tufirɗe jamɗe ina ligga eɓe belta e jeygol mbimi jibrilu ko ɓeɗo goni o wi ɓeɗo rewɓe goni rewɓe yahannoɓe ina muynina ɓiɓɓe jananɓe tawa yummum en jamirani dewle ina karma janggo e jaam ganda hen jogoɗɓe resodirde ko ni ɓe godata yawmal qiyamati haade mabɓe mana ñawede o wi jaami mana ha joni yeeso o wi jiimi mana ha joni fedde worɓe mana eɓe tiimi mana e ƴulɓe jeygol jahannama ɓe ñaama ha kunuɗe keewa ha deyde keewa ɓe gukkita ɓe ñaama kadi goɗɗum mbimi jibrilu holko ɓe worɓe ne mbaɗanta ni o wi ɓeɗo goni woppannoɓe rewɓe daganiɓeɓe ɓe paya mana eko harmaniɓe ɓene ko ni goori ha yawmal qiyamati mana nde puɗɗa ñawede o wi jiimi mana yimɓe yanoɓe no yanoɓe kaaɗi ni mana jana ha ɓooya ñoƴƴe kadi mana ha joni ummito ina pukkoro banggue nano ina pukkoro banggue ñaamo mbimi jibrilu alayhi salam ɓeɗon holko goni o wi ñamannoɓe riba ɓene ko ni goori ha yawmal qiyamati mana nde puɗɗa ñawede o wi jiimi worɓe mana ɗemɗe mumen ina jalti ha pawe becce ɓe ƴakka ɗemɗe ɗe ha gojja ƴiƴam ha ɗigga Allah kadi watta ɗemɗe ɗe gonno mbimi jibril alayhi salam ɓeɗone mana holko goni o wi seedotonoɓe fenade e haalannoɓe ko wodanani ɗumen ɓene ko ni gooni ha yawmal qiyamati nde Allah fuɗɗa ñawdeɓe
ngan sanga mana so welama waɗa jaygol so welama mana waɗa yurmede nelaɗo sallllahu taala alih w sallam o wi jaltumi mbiɗo wondi e ceniɗe mbiɗo wondi e kulol mbiɗo wondi mana ha joni e kawisaji rasulul bil haqqi sallllahu taala alih w sallam o wi mbiɗo wondi e jibrilu alayhi salam o wi min telli o wiya min kefti mana ha joni burak o wi nden min gari mana e burak o wi mbaɗɗimi no mbaɗɗorinomi o wi min telli o wi min beeyi hakkude leydi asaman o wi timmi mana e yajuuja e majuuja ko leñol koɓe ɓiɓɓe baba adama jool e maɓɓe ko dira e feccere daɓɓo e maɓɓe ko dira goto jaajendi goto e maɓɓe ko diraje 300 goto e maɓɓe sona lelo wertate hen nofru suddo wondu ndu so goto e maɓɓe maayi ɓe ñamat ɗum haɓe laaɓa no mbari kon ni te koɓe tagore koɓe ɓiɓɓe baba adama hay goto maɓɓe wona julɗo so allah no gayno windere nde ha laaɓa soko tawi hendu ndu wutti ko mayanno ko maayi ha gasi allah mana ha joni tellinaɓe ɓe ñaama kala ko hecciɗe yeeso leydi ha laaɓa ha wiya ceer ɓe jarto maaje ɗe ha gasa ha laaɓa kamɓene allah duña maɓɓe hendu ɓe puɗɗa mayde caggal muɗum diwe garane mbiye samba ala daaɗe en ƴettaɓe beddoyoɓe mana ha joni maayo caggal muɗum mana nde darga fuɗɗa darade caggal mum ɓen mbiyete yajuuja o majuuja koɓe ɓiɓɓe baba adama walla nuhu biyeteɗo yafas ɓe jalti koye yafas mana kamɓe nelaɗo wi noddumi ɓe l'islam ɓe jaɓani kamɓe goni ɓe zulqarnayni udduno caggal pomo kala jamma ɓe mbaala ŋefde pomo ha waɗa cereeli ɓe mbiya janggo so allah jaaɓi so jaɓani en jaltat so piniɓe tawa pom wontino wonno ñande allah weela ɓe mbiya janggo so allah jaaɓi ɓe tawa pom no woni no worno so piniɓe ŋeefa ɓe jalta nelaɗo wimi noddiɓe l'islam hay goto mabɓe jaɓaki nelaɗo sallah alih sallam o wi ɓennumi mbiɗo wonde e jibrilu alayhi salam o wi mbiymi min garte e baytal muqaddasi emin pewti mana makkatal mukarrama birtimi sete mana ha joni qouraysh yanoɓe jiggore baytal muqaddasi mana leydi dimasque sam toon ɓe kewno jiggoyade sete ina heewi eɓe majjira ngeloba mabɓe e nder jamma he mbimiɓe ngeloba moon nani nokku naggam cangol naggam so on ƴeewi moon taw toon ngeloba ba mana ɓe nani dadam kono ɓe gandani hol kalduɗo e mabɓe o yi min jawti o yi mana min garti makka eɓe ɗaani mana jamma ɓe cuwa taw finde allah haaji nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam allah findinimo ina wonno aada abou diahli omo wiye abal hakam saabu candallago o wiya mana ene baban majjere kono abal hakam wiyama mana ene abou hissam ɗum woni inde makko kanko e nelaɗo mana ɓe goɗɗodirani galleji kala subaka mo fini o naggat siis makko o joƴƴinayi damal galle nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam so nelaɗo yaltino fayi kaaba o e mamadou biliwel holko koyɗuɗa kadi hanke so won ɓurana telli nelaɗo haalanamo ha gasa o e ɗum ko fenade o yaha lawol makko ha ñande hen o yi mamadou biliwel holko koyɗuɗa kadi hanke nelaɗo wimo jamma hanke dey mi yeehi baytal muqaddasi o wi nelaɗo ndeɗo fenade aɗa suusi haaltude ɗum dow ɓuraysi en to ndenni nelaɗo yimɓeɗe suusi allah haaji kisa ko kanko noddi ɓuraysi kanko noddi bani hasim kanko noddi bani kinana kanko noddi mana en awladu ismaila kanko noddi bani hawasin kanko noddi mana bani sadiya kanko noddi dendagal kinɗe ɓuraysi leƴƴi mana sappo e ɗiɗi kanko noddi mana aus kanko noddi mana hajaraj o rendini mana leƴƴi julɓe ɓe e heferɓe ɓe e naafiqe ɓe e moƴƴuɓe ɓe e bonɓe ɓe e rewɓe ɓe e worɓe ɓe e sukaɓe ɓe e mawɓe ɓe fof kanko rendini ɗumen dingiral gotal hakkude safa e marwa kuccite kaaba o wiɓe mbiyannomi on ko oɗo mouhammadou bilejo ñande foof omo haalantunomi fenade nde ina heƴayam mi wiyamo o feni mi ara mi haalana on onon ne mbi ono feni hande noon o haalani kam fenade nde ɗo kam ɓurti kam doole somo suusi yo haaltu ɗum e dow mon onon foof nanon ɓisa tawi kamɓe fof ɓe jooɗi julɓe e heferɓe e naafiqeɓe moƴƴuɓe e bonɓe rewɓe worɓe nelaɗo allah sallah alih sallam ari ha dare hakkude batoye o jooɗi ɓuraysi en taarimo abou diali wimo ya mouhammadou haaltu ko kalnoɗa o yi namno ko namninɗa o mbimi holko koyɗuɗa hanki o mbimi hanki mi yeehi baytal muqaddasi kamɓe wonɓe ɗon ɓe foof ɓe meeɗi yaade baytal muqaddasi nelaɗo meeɗa toon yaade hay lawol gotol hay gotol meeɗani toon yaade meeɗi yaade sam gotol julagu
arti kono meeɗa yettade ɓursi mana ɓe namni ɓe mbimo tawda meeɗi ya baytal muqaddasi minen fof emin gandi toon min meeɗi toon yaade ana meeɗani toon yaade hay gotol sifano min baytal muqaddasi hono wayi nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam wone kawisaji Allah wone ceniɗe mana ina haalda e mabɓe ɗo nelaɗo sallah alih sallam mana turiɗo ina wiya ina haala jibrilu alayhi salam o wi ñande hen o tampi sabu nde nelaɗo namnade rewi baytal muqaddasi ko jamma refti ɗon ko jamma meeɗani yiide wuuro ngo anda beddaji wuuro ngo anda laabi wuuro ngo anda no jama ka darri anda no galleji ɗi darri hay hunde anda hen rewi ɗon ko jamma arti ko jamma ɓe mbi nelaɗo yo sifanoɓe no wayi ɗum noon nelaɗo wonde e jakre ɗo ƴuri ɗo Allah wi jibrilu alayhi salam joni joni hollu nelaɗo baytal muqaddasi jibril nangui baytal muqaddasi ha laaɓi waɗi ɗum e mbaadi suratu wayno portale wuuro ngo ha laaɓi ɗo nelaɗo turi ɗo o waɗi yeeso mum nelaɗo mana wone haalde jama ka ɗo woni bedda mani ɗo woni lekki mani ɗo woni ɓundu naggam ɗo woni woyndu naggam ɗo woni galle kaari ko ɗo woni ɗo en woni jama ɗo woni juma ɗo woni mira ndu saldu ko ni wayi o annabi kaari ɗo juulanno o annabi kaari nguruma satala mum ko ɗo woni eɓe keeɗi aboubacry sidique tawaka jonde nde ha goto e julɓe kono ko naafiqi yalti batu ngu fotte e aboubacry sidique o wi seydna aboubacry wi nam o wi gondi ɗumen waɗi bone o wi ko woni o wi mouhammadou wi e jamma he yeehi baytal muqaddasi arti aboubacry wi min hayso o winomi ko yeehi dow asamane arsi e kursi mami jaɓ o yetti o wi ya rasulallah ko mbiɗa nelaɗo wi mbimi komi yeehi baytal muqaddasi e jamma he o wi mbimi hay sa yeehi no arsi e kursi ko noon mbinoɗa mami jaɓ nelaɗo wi mi yeehi kirsi arsi e kursi ɓe mbimo eyi ɗum noon min namnakima arsi e kursi min namnima ko leydi haalani min baytal muqaddasi o haalaniɓe baytal muqaddasi o sifi no woori ha laaɓi eɓe gandi ko gonga eɓe janana kono ɓerɗe ɗe mana jeddi saabu gari añanago e hasidagal ɓe mbi bilew ma ɓeydima ɗum ɗo ko bilew tan aboubacry siddi ɓe mbimo an hono mbatta ha jaɓana mouhammadou wonde yeehi baytal muqaddasi e jamma he arti yimɓe neɗɗani walla yeehi arsi e kursi yeehi asamanu jeeɗiɗi hono ɗum amnotto ɗanngal hakkude ɗo e asaman duuɓi temedde joyyi tekkedi asaman duuɓi temedde joyyi hakkudume goɗɗo on ɗanngal duuɓi temedde joyyi ha jeeɗiɗi gasa ha arsi e kursi ha ardul simsima ha wirgal lo sappo niɓɓere ha wirgal lo sappo annore ha maaje sappo mana ha joni niɓɓere maaje sappo annore ha wirto sidratul muntaha ha yindo e Allah hono ɗum amnoto e jamma he aboubacry aɗa jaɓanam ɗum aboubacry mi jaɓi o wi yimɓeɓe mbimo holko woni sababu aɗa jaɓa o wi woni sababu mbiɗo jaɓa ko jamma foof mbiɗo juulanno darɗe temedere somi gayni mi dursito hijibaji nogas somi gayni hawra e fajiri feeri mi juula subaka jamma hanki mi juuli darɗe temedere mi dursitima hijibaji nogas te mi jottima waktuji ɗiɗi montor nde fuɗɗi wedde ɗum noon mbiɗa andi jamma o won sababu ko ɓeydi e jamma hen leeruji ɗiɗi ɓeydama hen ɗum noon mbiɗa jogorno so weeti mi namno mouhammadou holi sababu Allah ɓeyde jamma he to meeɗa ɗum wadde nelaɗo jahol mum wonno ko leer gartol mum wonno ko leer ko wadda ko e ko haalda ko foof hawrno ko leeruji ɗiɗi ɗum waɗi nde o setta e jibril wimo mbaɗi sa yeehi ma haalan yimɓeɓe o wiya jibril ko jiimi ko e ko mbaddami ko mbiɗa suusi ɗum haalande yimɓeɓe jibril wimo aha sa yeehi haal so windande nde fof yeddi ma aboubacry jaɓ ɗum waɗi aboubacry jaɓi malaykaji tolni to dow asaman ina mbiya mana aboubacry gonɗi o innira siddiqu gonɗuɗo kanko goto woni e leñol he goto seedo jaggire worɓe ɗiɗo o innira siddiq o wiyeteno e jamanu jahiliyankagal ko abdoul kabati ha ɓoyi o wiya abou ouhafa bamma ko wiyeteno mana ha joni ko abou ouhafa o wiya manani ibnu abi ouhafa nde gonɗini Allah o innira siddiq kanko wiyete afu dine l'islam kono noon koye dow mana afu dine l'islam ko khadija o adi gonɗinde nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam kanko woni hammadi dine l'islam samba dine l'islam ko ali ibnu abi talib karramallahu wajahu bamum e bamum nelaɗo jiiɗi yumma e baba nelaɗo nela ko altini o julde mum ko talata khadija noon hay darde wotere nelaɗo daɗan ɗum aboubacry siddiq
kañum woni demba l'islam tawde noon khadija ko joom suudu nelaɗo ali ko miñum nelaɗo kanko aboubacry o hokka mangu o wiya kanko woni afu dine l'islam o hokka mangu ɗum woni sababu aboubacry siddiq mana wiyede afu dine l'islam gadiɗo gonɗin nelaɗo allah sallah alih w sallam kanko noon o andodire nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam omo yaara e duuɓi 17 nelaɗo allah ina yaara e duuɓi nogas nelaɗo heccimo ko duuɓi 2 mana ha joni gila nden o meeɗa yiide mum sikki o meeɗa dañde mum sikki o meeɗa dañde mum sikkitare hay lawol gotol ɗum waɗi nde noddi ko tan kanko mana ha joni o jaɓi kanko seydina aboubacry siddiq radiallahu taala anhu ɗum waɗi o wiya siddiq batu ngu gasani ha joni batu ngu gasani ha joni eɓe gone haalde haala ka yeehi ha juuti ha woɗɗoyi namne keewi eɓe namno nelaɗo no jaabo eɓe namno nelaɗo no jaabo ha gori jiyaɗo allah ummi o wi goppide kam e mouhammadou minne mboɗo jogui namdal mi namnomo ɓe mbimo namno o ya mouhammad nelaɗo wimo labbay koye ummo daro nelaɗo ummi dari oy ton koyngal ma ñamal ngal nelaɗo toŋi oy ton nanal ngal ni nelaɗo wi somi toŋi koyɗe 2 fof holko darotomi oy mo ganduɗa so toŋi koyɗe 2 fof yanata leydi fukko wawa darade hono yaade dow asaman te sengani bibje wona malayka kamɓe fof ɓe peɗɗiri jalede ɓe piidiri cuuɗi ɓe mbi ode kam fooli mouhammad nelaɗo jabaki mo nelaɗo weddi guite muɗum e batu he ha soyni l'imamu ali ibnu abi dalibin karramallahu wajaho ɓawla nguru tekka yeeso sukka waare wojja guite mana ha joni olɗa ñiiƴe o wi sagata so ñiiƴe mum olɗani so batu bati ittantaki gueɗal seydina l'imamu ali ibnu abi dalib karramallahu wajahu nelaɗo sallah sallam yeeƴi guite mum jane makko oye l'imamu ali oye labbaka ya rasulallah oye wal kulli sualin jawab namdal fof ne jogui jaabugo oɗo ko namnimi ko allah wiyani yomi jaabumo ko an allah wi o jaabu l'imamu ali ummi ina daago omo jogui gawal nelaɗo allah sallah alih sallam biyetegal zulfaqar waɗi ko ɗemɗe 2 hen ɗemgal gotal ina winda yasin wol qur'ani ha gasi ngala ɗemgal ina winda sayfiyu ha gasi nelaɗo tan wawi ƴettude ɗum e doole annabagal walla l'imamu aliyu e ballal manene waliyullahi nelaɗo wiyete nabiyullahi aliyu wiyete waliyullahi ɗum luulal ala hen waliyu aliyu ummi ina ƴetti mana gawal ngal ina daago e hakkude yimɓeɓe ha o yetti o tawinami noon nelaɗo ina daari hakkude batu e nelaɗo on daari o dufti gawal ngal ɗemɗe ɗe gone innude allah o nangui o sodi dande mana neɗɗo o hoore nde filti yanoye caggal batu o nangui ɓandu ndu o lelne leydi o yaɓɓi hen koyngal makko ɓandu ndu ina signa ha deeƴi o tuggi gawal ngal o fufñiti guite ɗe gonjiɗe mbi coyi moussa so wayno gallaɗe huccite yimɓeɓe o yalmin sahil beele won namnotoɗo goɗɗo hay goto namnaki ngun batu ko ɗum fosiri mana hay goto namnaki mana seydna mouhammadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗo woni qissatul isra wal miraji ɓe tampinimo ɓe mbi hankkadi mouhammadou tampini en mana ko haalatno foof eɗen muña kono kadi o yeehi dow asaman o haalde allah o atte jamma hen ɗum foori leƴƴi arabe foof manan o ɓeydo laamade dow men o ɓeydo dañde martaba e dow men ɓe ndendi ɓe mbaɗi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam mana ha joni idirab hono mana ha joni ko mbiyeten guerew mana nden ɓe ndendi ɓe mbaɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam guerew kañum e koreji mum ɓe mbi ɓe gonta yeeymo haydara ɓe gonta soode marchandise makko haydara kanko joom suudu makko khadija kanko e bappaño makko mana en abou dalib bamum aliyu ha nelaɗo en mana ha joni keyɗi tampi lorli no feewi mana wiyama ko ɗum hakke duuɓi 3 nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam allah haaji ɓe bindi kayitol ngol ɓe mbaɗi hen aadi oto ɓe jeeyodire nelaɗo oto ɓe coode mum kañum e koreji mum kayitol ngol ɓe mbaɗe kaaba kayitol ngol woni toon duuɓi 3 allah haaji yo allah firtu mana on aadi sukaɓe joyo jogoɗo ɓe malede mana kalde kawri batu ɓuuray si jooɗi hen goto wi onon mouhammadou jeeya koye men leƴƴi arabeɓe foof mana mbayanino men ni ina kormoro en ina kormoro suudu men kaaba ina kormoro annabi men onon en jeehi neɗɗo ha en mbaɗi ɗum guerew en jeddi ɗum fof jaɓani ha en goppi ɗum nani maya kame koreji mum ma arabeɓe jalen ɗum deni hersini hen goto goɗɗon o to banggue batu he wi aha kay goɗɗon o to banggue batu he wi aha kay goɗɗon to wi aha kay
bato boni ɓe mbi ɗum noon jaltino en kayito iten aadi o nde ɓe bindi kayito o nde ko ƴiƴam ɓalli maɓɓe ɓe mbanno hen ɗum woni timminde aadi o haade maɓe itoyde kayito nila sallah sallam o noddi bappaño makko abou ɗalib yani bamum ali oya tinino kayitol ɓuraysi en binduno mbaɗe nder kaaba ngol moƴu ñamingol ha laaɓi ha heddi koɓe mbanno hen allahumma inde allah nde ɗum tan heddi ɓe jaltini kayitol ngol ɓe tawi ko noon wuuri aadi o firti ɓooyani e nden hitande nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam khadijatu natti joom suudu makko giɗo makko sehil makko ballunoɗo mo keedannoɗo mo e gueɗe foof kulaɗo kersaɗo saabu jawdi e ɓingu moƴƴago ɓooyani bappaño makko abou ɗalib e bam makko jiiɗi yuma e baba gonɗinanimo kono wonino président assemblé makka kulaɗo kersaɗo joom ɓiɓɓe joom jingoɓe joom konngol onne kadi maayi ɓeɗo ɗiɗo fof maayi e hitande nde wonani nelaɗo sunu hankadi o ala kaɗanowomo o ala ballowomo so wona allah o ala hankadi kulaɗo o ala kersaɗo o yalti makka mana o feewi ɗayifa hakkude muɗum e makka ko kiloji metre sappo woni toon bam makko cawdiɗo kaw makko gorgol makko denɗi ko mana ha joni o woni e wajade ɓe omo daara beele maw dañ toon walloɓe beele maw dañ toon mana ha joni sembe walla beele maw dañ toon mana ha joni doole kanko nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam o woni toon balɗe sappo e joyyi omo waajo holko dañi toon ñande o ummoto mana ɗayifa ɓe gurtine makko ha ngaaɓe e sukaɓe e dawaɗi ndewe makko ina beddo kaaƴe ina beddo ɗooɗe ceeki comci makko piimo kaaƴe piimo ɗooɗe ha ƴiƴam yalti e ɓandu makko paɗe taƴkula o ɓornino ƴiƴam no woltortono mbatti kolade e koyɗe makko ha alhaji malik si wi to mimiya laqa mina sufaha mala afuhu bihi won ga ko ɗaɓe mbaɗi mo komi yiiɗa haalde ɓe beddo nelaɗo kaaƴe ha tampa jooɗo e leydi ummo kadi no wonde zeydi umno haari satin mana ene sureno ɗum kaaƴe ha ɓooya ummina nelaɗo mana yahuda en ina goni e dow sangi mumen jurmimo itti endu rese totti mana ha joni maccungel mumen mbi yah dokka oya mana arabe garnoɗo no waajo ɓuuray sen wiya ko annabi ƴewno mana no arabe ɓe mbaɗimo kamɓe boni ni ɓe mbatta annabaɓe mabɓe hay yahuda en jurmimo on addi endu ndu rese tottimo wimo mana ene ko haalifa ɓum tottuma mana ko yahuda en tottuma mbi ko haɗa e maɗa nela sallah alih sallam o wi bisimillahi o nangi o waɗe hunuko maccungel ngel wimo ijam bisimillahi arrahmani rahim de mbiɗa o wi o wi ɗum de haaletake e ndi leydi o wi maccungel ngel woɗo jeeɗa o jiyami ko leydi ne wiye lubnane o wi hol wuuro o ne wiye naynu dane ma yo beyrut mana komi jeeyami koye koreji annabi yunus ibnu matta mo lingu monno o ko on wiyatno bisimillahi rahmani rahim bisimillahi rahmani rahim haaletake e ndiɗo leydi ko ɗum waɗi mi kalmi ɗum ko mana o wi maccungel ngel yunus ibnu matta mana ko sehilam kominen ndendi annabagal ha o wi hay goto woto ɓurnam e dow yunus ibnu matta minen pote allah maccungel ngel woni ɓuucade koyɗe makko woni ɓurnade koyɗe makko mana ha gonɗinorimo jeyta e julɓe nelaɗo allah sallllahu taala alih w sallam o ummi toon ñande hen fati makkatal mukarrama o ari mana ha e cangol ina woni hakkude makka mana ha joni e ɗaifa tawi jamma heptumamo ɗon omo wondi mana ha joni e zeydi ibnu harisatin mana ha joni maccuɗo mo khadija sonno hokkimo o jaɓi o wi wonde mana ko ɓiyiko kanko rasulu bil haqqi sallllahu taala alayhi wa sallam o wondi tan ñande hen mana ha joni ko seydi nden ɓe gaari mana ha joni jamma eɓe gone cangol wiyete ko wadu nahli nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ina juula jamma o diidi diidol o waɗi ɗum no suudu ni o wi zeydou woni e nder diidol he wala yaltu so wona mi wiye ya yaltu wota yaltu zeydi ibnu harisatin woni e nder suudu diidol ngol nelaɗo heeɓiɗa ina jangga qurana ha ɓooyi dute gone tellade cit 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 dute ina tello cit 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 dute ina tello dute ina tello dute ina tello gila ɗo zeydi yiyatno nelaɗo haw natti ɗum yiide gila ɗo nanano dande nelaɗo jangga haw natti mana ha joni mana nande dande nelaɗo sallllahu taala alih w sallam saabu oolel mana ha joni dute ɗe ɗum woni mana ha joni won sariya moɓe garno namnade hoore ina wara e mabɓe eɓe ina jilɓiriɓe eɓe gari namnade lundotako zeydi ina hen nelaɗo ne jangga qur'ana o tinani hawi dutene tello cit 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 dutene tello dutene tello ɗo yiyanno nelaɗo ha waɗi himɓe ɗo natti ɗum yiide ɗo nananno nelaɗo no jangga
ha dande waɗi olel haw nattinande nelaɗo ne jangga o huuli hawɗeɓe yaltude o ƴeewa holko heeɓi nelaɗo kono miiji kadi nelaɗo wino oto yalti suudu ndu waɗi ɗum mana o heddi ɗon yamirore ha banggue wendoko nelaɗo o nani duko daaɗe kewɗe o nanata ko daaɗe ɗe kalata o nanata ɗemɗe ɗe ko goni omo nana sawtuji o famata weeti kanko zeydi ibnu harisati o namni nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam o ya rasulullahi mi huuli mi jiimi dute ina tello niɓɓere heewi nanmi lagat duko hewngo mi famani sawtuji ɗi ko kalata mi ɗeɓino adde mi ƴeewa mbari ko jaam jagguma mbari ko jaam jogima mbari ko jaam wonde ma miijimi kadi oto mi lunde a wino oto mi yalta suudu ndu nelaɗo sallah sallam wima aha sa yaltino ko jiiɗa no wayno dute ko biftoma lorluma mbarda yaltano wona dute wonno ko jinneji ummiɗi nokku ina wiye nasibi ko nokku ina to yaman jinneji ina koɗi toon war hoore ina wara e mabɓe eɓe donki andude holi barɗo o ɓe gone yiilade caggal annabi Moussa beele wonɗo gonga feeñi beele wonɗo ɓurana telli beele wonɗo haala Allah woni beele jomum na ñawanaɓe eɓe jiilo e aduna he ha ɓe gari ɓe tawi ɗo mbiɗa jangga mana Qur'ana ɓe namnimi Allah wahayi am haalani Jibrilu haalanimi kalmi barɗo o